jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe daroɓe ayaw pindi tv garti katande jomiraɗo subaka hande o jomiraɗo joom baɗe bawɗe baɗo ko wela nde wela ɗo wela ino welira gam yettinan ɗon ko sifa e kele gadan e jeydeji leydi sénégal joni joni palen koye jeydeji ɗi ñalawma ko aljuma ina hawri e capantati go lewru juillet hitanu junnaji ɗiɗi e nogas e jeegom ko sifa e kelle kadani e jeydeji leydi sénégal eɗen puɗɗoro e jeyde ganduɗa kañum woni jeyde wiyetende Walf Quotidien kam musidmen e jeydiyankoɓe ɓe garti e ko yewti haali omo entretien exclusif mo ganduɗa kay ɓe mbaddi ɗum e o gonɗo chef de cabinet mo président Abdoulaye Wade omo ganduɗa kay kañum woni Pape Samba Mboup mo ganduɗa kay arti e ko yewti haali on ɗon caisse noire ɗum kala ina tawe e jeyde nde holliti kay wonde on hoorejo leydi ina jogui on ɗon fond politique holno wiiri e kam musidɓe jeydankoɓe kono noon kadi ɓe garti kanko on ɗon gorkajo arti holno Abdoulaye Wade waɗanno ha wawa wadde utilisé woni tan hutorade on ɗon fond politique ɗum kala ina tawe e jeyde nde kono noon kam musidɓe jeydankoɓe ɓe garti e ko yewti haali on ɗon maggal mo Touba hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeegom ɓe garti noon e ɗen ɗon peeje ɗi ganduɗa kay gendarmerie mo leydi sénégal daɗɗi ɗum ko gam wawde haɓade dendagal accident ji ɗi ganduɗa kay ina mbaɗa e kala saaha e lawol bolol faade toon to Touba tumuna kay mo maggal heedi holno waɗiri e gardidi natal muɗum kam musidɓe jeydankoɓe kono noon ɓe garti ko yewti haali Macky Sall e on ɗon vote de test mo ganduɗa kay waɗi toon to ganduɗa kay kañum woni Nations Unies ɗumne kadi ine tawe e jeyde Walf Quotidien jeyde wiyetende enquête quotidien kañum arti ko e ɗin ɗon licencement uji woni tan ɓen ɗon itteteɓe e golle mumen taw noon ko golle guendiji ɗe woni tan on ɗon fonction publique holno wiiri kamɓe musidɓe jeydiyankoɓe ɓe garti noon e ko yewti eɗen gueɗe ɓe mbitande faya kay ko ɗum dakka ha laaɓa ceer holno waɗiri e gardidi tal muɗum taw noon ko ittude neɗɗo o tan e beelade kam e teyade e gollorgal muɗum ko ɗum jeeyi sababu noon ɓe garti e ko kewnoɗo ko ha toon to SN HLM ko noon kadi e nden ɗon yiyande walla ni nden ɗon eɓɓode ganduɗa kay laamu leydi sénégal ene jogui ɗum ko yewti on ɗon fannu omo ganduɗa kañum woni hoorejo jagorɗo Al Amin Lo suuti hen konngudi ɗum ine tawe e jeyde nde ko noon kadi ɓe garti e ɓen ɗon jeenaɓe ɓe ganduɗa kay ko gollatnoɓe toon to SN HLM ittanoɓe e golle mumen e kolliti kay wonande ɓen ɗon kay o wona ko e peeje gam ɓe mbawa ruttinede e ɗen ɗon golle hono no waɗiri e gardidi natal muɗum kam musidmen jeydiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni e jeyde wiyetende jeyde enquête quotidien kono noon jeyde enquête quotidien arti e mo ganduɗa kañum woni Macky Sall gonɗo ɗo to hoorejo leydi sénégal gonɗo e daɓɓade gam yidde ɗum ardade poste secrétaire général mo Nations Unies ɓe mbitande ko ɗo saaha kay ko Macky ko fuɗɗima lajje hono no waɗiri e gardidi natal muɗum kam musidmen e jeydiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni jeyde enquête quotidien jeyde quotidien le quotidien kañum arti koye ɗin ɗon kuluhuli jogaɗi ko yewti haali Haraduru woni tan ɗen genɗon heegue ganduɗa kay e nena maire o yoga e diwanuji ɗo e nder leydi sénégal ɓe kolliti ko ina abbo e palɗe jeegom oɗo saaha kay koye on ɗon situation goni holno waɗiri e gardidi e natal muɗum ɓe mbi noon oɗo kay ko kuluhuli woni koye joga e ɗin ɗon ɗen ɗon palle ko yewti haali heegue holno waɗiri e gardidi natal muɗum kono noon kam musidɓe jeydiyankoɓe ɓe garti e yidde laamu ngu darde nde andi darade hen ɗum kala ine tawe e jeyde nde e hello sappo e ɗiɗi e jeyde ganduɗa kay kañum woni jeyde quotidien le quotidien ɓe gartinde kadi e Macky Sall ko yewti e alhaali on ɗon ganduɗa kay e ƴamal ngal woni e ƴamde poste secrétaire général mo Nations Unies ɗum kala ine tawe e jeyde ganduɗa kay kañum woni jeyde quotidien le quotidien ƴeewoyen jeyde les échos kam musidɓe jeydiyankoɓe ko hen ɓe garti ɓe mbitande ko premier test du conseil de sécurité wonande kay toon to gomugo Nations Unies ɓe garti ɓe mbi ko Macky Sall ha joni de ene jogui yakare ko noon kadi ene jogui ɗama muyya ɓe mbi hayso ni woni ɗin ɗon résultat ji woni tan ɗin ɗon jencudi ene manki wonande kay gartam honande ko nodɗo te hoorejo leydi sénégal kono de e yakare kam e ɗama muyya ine joga hono waɗiri e gardidi natal muɗum kam musidɓe jeydiyankoɓe jeyde nde arti e jillu Ousmane Sonko toon to wuuro teddungo Touba e on ɗon leçon politique mo ganduɗa kay omo ganduɗa kañum woni Serigne Abbas Abdou Khadre joguiɗo konngol Touba fewni ɗum e kanko gonnoɗo te hoorejo jagorɗo leydi sénégal opposant o Ousmane Sonko holno waɗiri e gardidi natal muɗum kamɓe musidɓen e jeydiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni e jeyde les échos ƴeewu en jeyde groupe Futurs Médias nde jeyde l'Observateur kañum arti koko yewti haali on ɗon maggal mo Touba hitande junnaji ɗiɗi e nogas e jeegom ɓe mbi e nder waktuji capanɗe nayyi e jeetati ene wontande accident ji sappo e jeegom goni ko mbaɗi e bolol ngol ha ting noon e on ɗon autoroute ila Touba
kala holno waɗiri e gardidi natal muɗum ko noon kadi toon to RN6 ha to RN3 ɗum kala accident ji mbaɗi hen ɓe koliti noon ko ina abbo e capanɗe nayo kañumen kay e gañima e ɗin ɗon accident ji ɓe garti noon e ko ganduɗa kay kañum woni darde gendarmerie holnde ɗon darde dari gam wawde falade ɗiɗon accident ji ɗum kala ina tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde l'observateur kono noon kam musimen jayniyankoɓe ɓe garti e konguɗi omo ganduɗa kañum woni Ousmane Sonko caggal nde o yeehi toon to Touba ko noon kadi jabuwol khalife général des mourides ɗum kala ina tawe e jayde nde ruttanima Macky Sall ɓe mbitande ko Macky Sall ene heddi e ɗin ɗon course ha joni nde hay sinni woni ɗin ɗon résultat ji ko résultat ji cattuɗi wonande kay omo ganduɗa kañum woni Macky Sall hono no waɗiri e gardidi natal muɗum jayde l'observateur ƴeewoyen jayde point actu kam musimen jayniyankoɓe ɓe garti koye on ɗon transhumance won tan o ɗin ɗon mairuji ɗi ganduɗa kay ene gommo e landaji ɗi gonno ene gegga en tawtoya landaji goɗɗi ɓe garti e nden ɗon eɓɓore nde Pastef jogui ɓe mbi ko Pastef e omo ganduɗa kañum woni APR e leydi ko kamɓe ndendi hen yiyande hono no waɗiri e gardidi natal muɗum ɓe garti noon e on ɗon projet de loi walla ni mbiyen on ɗon proposition de loi mo ganduɗa kay député Amadou Ba mo Pastef yiɗino ɗum nawde toon to suudu sarɗiji leydi Sénégal ko yewti on ɗon fannu ɗum kala ina tawe e jayde nde kono noon kam simen jeyniyankoɓe ɓe duttanima gonnoɗo ete hoorejo leydi Sénégal Macky Sall mo ganduɗa kay kañum woni e ƴamal ko yewti e poste secrétaire général mo Nations Unies ɓe garti noon ko Macky Sall kam e équipe muɗum kañumen kala oɗo saaha kay e joni goni tan ko e ɗaɓɓade ko yewti e yidde mumen honde poste secrétaire général mo Nations Unies kono noon kam musimen jeyniyankoɓe ɓe garti e on ɗon pôle mo ganduɗa kay ko yewti ala haali conseil de sécurité o ɗum kala ina tawe e jayde nde te ƴeewoyen jayde L'As quotidien jayde nde ko hen arti ɓe mbitande ko course ko yewti e oni omo ganduɗa kañum woni Macky Sall garde le cap ɗum mbaɗiri e gardi natal mabɓe kono noon ɓe garti e jillu Ousmane Sonko toon to wurtude ngo Touba ɓe mbi ko Ousmane Sonko erima jaam e kisal kono noon kadi o jayde nde arti kono noon kam musimen jeyniyankoɓe ɓe garti hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye on ɗon concours général 2026 ɓe mbitande ko ina abbo e temedere e nogas e jeenayo lauréat kañumen kay goni ko mbaɗa doka jeenaji mumen holno waɗiri e gardidi natal muɗum kam musidɓe men jeydiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni jayde L'As quotidien ƴeewoyen jayde guendiri nde Le Soleil koye on ɗon concours ɓe garti ɓe mbitande ko remise des prix du concours général onde kay hoorejo leydi ndi kañum weltini ɓe ganduɗa kañumen goni ko lauréat en ɓe holno waɗiri e gardidi natal muɗum ɗo ɓe mbaɗi natal kanko mawɗo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ko yewti ala haali ɗen ɗon golle pattam lamiji ganduɗa kay école mo leydi Sénégal nene woni e wadde ɗum ɓe gartini kadi e on ɗon suka mo ganduɗa kay ko suka biyeteɗo Ahmed Babou mo ganduɗa ko kañumne waɗi golle pa yodinde mo ganduɗa kay ko kañum woni goto e jaggue ɗe ganduɗa kay kañum woni teskade e nder leydi ndiyete e ɗin ɗon concours aji ganduɗa kay mbaɗino taw ko to banggue sukaɓe janggoɓe e duuɗe janguirɗe ɗete holno waɗiri e gardidi natal muɗum jayde guendiri nde Le Soleil ƴeewoyen jayde coftal ɓalli jayde rewmi sport kamɓe noon ɓe garti koye Kalilou Koulibaly e gonɗo ɗo ete capitaine kippo guendijo leydi Sénégal gartuɗo e janggo muɗum ha tinggi noon e keblanogol on ɗon mari on ɗon coupe du monde 2030 hani e participation makko kanko Kalilou Koulibaly o wi o ɓuuri ɓattade ko dartinde ɗen ɗon golle oɗo saaha joni eɗen gandi ɗen ɗon caɗele ɗe o jogui to banggue physique ha tinggi noon e ko carriére makko holno waɗiri e gardidi natal muɗum jayde nde arti e oɓe ɓe ganduɗa kañum woni kippo guendijo leydi Sénégal to banggue rewɓe to yete ɓe mbi ko Sénégal fooli ɓe ganduɗa kañumen goni équipe mo leydi Kenya Sénégal rutti arti e course o Sénégal en jogui ɗamamuya gam wawde wadde qualifié ko yewti ala haali on ɗon quart de finale e on ɗon coupe d'Afrique féminine holno waɗiri e gardidi natal muɗum koye on saaha noon jayde wiyetede jayde point actu sport arti kamɓene ɓe gartande koye ballot teddugal leydi Sénégal ɓe mbi ko oɗo saaha kay baroɗe ɗe yete Mazou on final mumen hakkude muɗum e leydi Maroc ko noon jayde arti e Kalidou Koulibaly konguɗi ɗi o suuti ko yewti e janggo makko e kippo guendijo leydi Sénégal hani e foggu koyguel ha tinggi noon e on ɗon coupe du monde mo ganduɗa kay ene tijja e hitande ujunnaje ɗiɗi e capanɗe tati ɗum kala ina tawe e jayde nde kanko Kalidou Koulibaly holli toon ɗum ɗon ine ɓoyanimo hono no waɗiri e gardidi natal muɗum e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde point actus apport gasi ha laabi ceer bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe e yaw Pindi TV ko ɗum ɗon komin kemnoɗo men lade ko sifa e kele gadan yoga e jaydiyeji leydi Sénégal adi meɗen e jaydiyeji wonata ko altine soko wili gueno ɗo e nden min won jokke ɗoftade caméra dal programme uji Pindi TV woto ñijjide wadde abonné commenté kam e partagé Allah jarama on jarama